Ko Burkina Faso foli Soudan e nder ngal diɗɗal E 2-0. Kono ɗum haɗaani Sudanaaɓe ɓe ma tawe e jeetaɓal timmoode, sababu nde poolgu ngu ɓe keɓno e dow Guinée Équatoriale e nder ngal diɗɗal. Ko Algérie heedi dow ina wondi e toɓɓe 9, rewi heen Burkina Faso toɓɓe 6. Kawral gonngal ngal e ngal diɗɗal E hakkunde Algérie e Guinée Équatoriale, ko Algérinaaɓe ɓe mbatti waɗde loggi 3-1. Diɗɗal F ngal kayne ina fadinoo no feewi. Côte d'Ivoire, hay so tawi weeɓanaano ɗum hakkunde muɗum e Gabon, oon Gabon idiiɗo waɗde ɓe loggi 2-0, nde yaano artunoo, ñiibi ɗi kolli doole mumen keɓi kawga e dow maɓɓe 3-2. Gabon yalti foolotiro ngo, hay toɓɓere wootere heɓaani, leydi Côte d'Ivoire heddiima e hoore ngal ɗon diɗɗal, kañum fof fodde toɓɓe e leydi Cameroun, kam ne ko toɓɓe 7 jogii, Mozambique ko toɓɓe 3 jogii sababu nde foolnoode Gabon. Ɗum laatiniima ndin leydi Mozambique taweede e jeetaɓal timmoode, sabu limteede e ɓeen semorɓe wiyeteeɓe meilleur troisième. Ñalaaɗe tati daawal gadanal CAN mbo Maroc njoofi, jeetaɓal timmoode ngal fuɗɗotoo ko aseweere aroore. Kawre gulɗi, pattam lamiiji ina cooynaa toon.